assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Ɗum ɗo noon koko ɓeyda hen, wona ko winduno hen, ko masiŋ o waɗi ɗum hen. Wadde ko windande tan gowonɗo. Hande eɗen janga ɗa mangal, ɗa tokosal. On jangino da mawɗo, da tokoso. Da o hofano, ɗo non hofa ga wonta ɗa. Da o kofa ga wonta ɗa. Hande ko ɗa jangoton. Wadde ɗa fooɗani, ɗa pooɗa. Bencita mbiya aɗɗo, fooɗani ngara pooɗa mbiya aɗɗo. Hakkunde lesto lomba masɗe ɗe mbiya ɗaɗɗo, fooɗani pooɗa mbiya ɗaaɗ. Gasi. Wadde windande men goo e harfeere ɗa, ɗa, ɗa mawɗo, ɗa tokoso. Dental Dina TV amo jeena ko jiɗi jeede heno, ngara bindoɗa naata janga, jenta e golle, gonta jingowo annene jeeɗa jingoɓe. So Wave, so Orange Money, jaha 77 906 80 mbaɗa hen jungo ma annene. Aɗa walle anne aɗa balla, aɗa jingani ana jinga. ɓuranma noon ko yentoye lesto to WhatsApp o woni to, mbatta ko 77 906 80 min nawma toon yentoya lesto. Ga ɓuranma noon jangude ga Dental Dina TV ga kettoɗa ga, mbaɗa ballal ma ga, ɓiyete noon to mbaɗa ballumi, ana mbaɗa ballal ma. Wadde hande eɗen janga ɗa mawɗo e ɗa tokoso. Ko jangete e ɗa mawɗo tokoso ko ni foti. Ɗo noon ko a masira, wadde mbiɗa ɗa fooɗani. Ɗo ko ɗa, sabu ko a fuuɗi ɗum. Ɗo ko aɗɗo, ay ko a adi aɗɗo. Ɗo ko aɗɗo. Ngara lomba masgal ɗaɗɗo, ay ɗaaɗ. Wino on ɗo e ɗo jaadata. Ɗo wasa fodde, ɗo fooɗa. Ɗo ko ɗa, ɗo ko ɗa. Ɗo gasi. Ngara bencita a o heeda yeeso mbiya aɗɗo, ɗo wona aaɗɗo. O wasa fodde, o fooɗa. Ɗo gasi. Ngarna ɗo lomba. Ɗo henno gotal fooɗani, mbasa fodde mbiya ɗaɗɗo. Ɗo ko porgal, wadde hollim ko ya foot mbiya ɗaaɗ. Ɗo ko gotal ari ko haalandema hoto foot, wadde mbiya ɗaɗ. Ɗa, ɗa, ɗa. Ay ɗo ko ɗiɗi gonɗo, ari ko holludema ka pooɗowo, wadde mbiya ɗaa. Ay ɗo ko gotal woni ɗo, habruma hoto foot mbiya aɗɗo. Ay ɗo ko aa, ko fooɗi, ari ko haalandema ko ya foot mbiya aaɗ. Gasi. Ɗo noon mbiyata ko ɗaɗɗo. Aha goto o fooɗani, wadde hoto foot mbiya ɗaɗ. Ay ɗo ko aa, ko poɗɗo, ko haalanma ko ya foot, no mbiyata ɗaaɗ. Gasi. Ɗo ɗa, ɗo ɗaa, ɗo aɗ, ɗo aaɗ, ɗo ɗaɗ, ɗo ɗaaɗ. Gasi. Ko jangete e ɗa, masiraɗo a gasi. Gasi gasi. Hankadi a gayni ɗa, ko masirte hen a ko ni foti. A ado, walla a wona caggal, walla a lombo. Gasi. Ɗo ko maskal ngal heedi yeeso. Ɗo ko maskal ngal woni caggal. Ɗo ko maskal lombi nde masirte. Wadde ɗo ko ɗa, ɗo ko ɗaa. Ɗo ko aɗ, ɗo ko aaɗ. Ɗo ko ɗaɗ, ɗo ko ɗaaɗ. Windande goo haaɗiɗo. An jiɗɗo faade less o noon 77 906 80 jiya WhatsApp o, ngara kaala indema, yettode ma,
min nawma lesto janngoya toon lesto ganam ɓuranma heddo ga jannga ga gotum ko janngu tan mbawa min jiɗi jannga tan mbawa mbaɗa ballal ma ni foti janngu waaw ballal jannga mbawa balla bande en balla julɓe ɓe aɗa walle wallu aɗa jingane jingu ɗum ɗo ko golle e nder golle ko haaju acca ɗum ɗo golla anne a dañi haaju ma ayi haaju ma a dañi toon seeɗa ma siftor min hen ƴetta seeɗa ma mbiya ɗum ɗo de sukara warga ɗum ɗo de naggam ɗum ɗo de ko naggam waltoro golle men jahoje ɗe ene yooɗi ha maayi min gandaɗo gonɗon min jiyata on min gara galleji moɗon kaccaɗi min garanta hiɗade min garanta pottaɗi wadde oɗon kadi gaddane min no addirte weev Orange Money yetto min waɗe e golle jahoje ɗe dokke nande famde windande mon goo e harfere ɗa timmi ɗo ko a tan lombi hen on gandi hen kadi no masirte to banggue a yo Allah hokke nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam